Jande diina kan nafay, jande lekkol wallay, jande rewa gorum deyum, ɗum no ɓuri ni. Assalamu aleykum, musidɓe yiɓɓe. Min salmini on hannde kadi e nde asewere. No anndirɗon noon, haray yiitidi hannde kadi ka télé meɗen anndaɗo Jama TV, jooɗoranɗo en Dakar, ɗum ko e leydi Sénégal. E yiitidi e nde asewere ko yowiti e fii o émission men Needi e Jikkuuji Men. Ko hombo woni ko feƴƴinanta on mo? Ko musidɗo mon mo yiiɗo yeeso mon ɗo on, ɗum ko Aliou Camara. Haray noon no anndirɗon noon e émission Needi e Jikkuuji Men ko yowiti neediiji ɗin ka galleeji. E ɗen anndi si innama jikku, en yewtino ɗum ɗo yontere hannde, mi ɓuri e tanƴinaade, en ɓeytay tun seeɗa. Comme no anndirɗon noon, hiɗen wondi ɗo e invité ɓe men, e waaway naɓudude e maɓɓe haa ka leer on nannge wo, aray kamɓe kadi no wooda ko ɓe ɓeytanta en e nder muɗum. E fii ko yowitii needi e jikkuuji men. E en tolnay ɓe taw ko adii kon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala, ɓanto ɗon caméra on no yeeso mon haray. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, on salminaama, on hiwraama ka Jama TV ɗo. Haray hannde kadi meɗen seeni ɗo. Meɗen hiwri famille on fow, weltani fow, weltori fow. Naam. Lanndi si tawi woni foppo no e jam, yo Allah waɗara fow no e jam. Minen ga yettude Allah, min iwi ka men e jam, min hewti ɗo e jam. Min tawi ga jam, haray alhamdulillahi rabbil alamina. Ka Jama TV ɗo, haray meɗen seeni ɗo pour yen ɓeydondir fii ka e diina. Naam, ka needi e jikkuuji meɗen. Needi e ka jikkuuji meɗen. Naam, haray anndintine jamma on ko honno maakete ɗon? Haray menen meɗen maake Oumar Teli Bangoura. Naam, haray men inni on ko bisimilla ko tooli. Musidɓe ɓe, haray comme no anndirɗon noon, e hiɗen anndi en attoray ko wi'a needi kon. Naam. E yewtino ɗum ɗo, needi ko piiji ɗin fof ka daƴƴere. E si innama noon needi, ko ɗum ɗo woni baaba muraan ndun fof. Goɗɗo si tawi o alaa needi, hiɗen anndi haray mo metti tolnude nokku kala ka o yaari. Naam. Ɓay haray noon ko muynaɗam wolcete, mo bee kono ne'iraa ka galle mum noon, e yewtino ɗum ko ɗum ɗon kadi o waawata yaltinde nokku kala ka o yaari. Ɓay en nani, yewtino e wi wondema sansu jikku ara wonden, ɗum alaa. Awa needi noon, ko mo bee no duwa heɓude ɗum ɗon, fii, parce que koko haana jogiteede, koko haana e gollitireede haa aduna lanna. Haray no anndirɗon noon, e needi, e Oumar Teli Bangoura, naam. Haray ko honɗum onon marɗon ko yewton, ko wi'a e fii needi ko? Haray ko wi'a e fii needi kon? Naam. No firti ko heewi. Naam. Eey. Ko wi'a fii needi kon, no firti ko heewi kadi, ko wi'a fii jikku kon kadi no firti ko heewi. Awa, ndaare wano hannde en ƴettay misal, e enen o génération fewndiiɗo hannde, eey, e mawɓe meɗen ɓaawo ɗo. No anndirɗon noon, e mi ɓuri e tanƴinaade, mi ɓuri e tanƴinaade, eey, no woodi ka sansuɗen, onen o génération, no woodi ko ƴettuɗen, tawata hara mawɓe men ɓen, kamɓe fewndo ko ɓe wonno, fewndo tan maɓɓe on. Kamɓe manière no ɓe wonno nawrde ngurdam maɓɓe ɗan noon, e enen ɗum no seedi. Mi anndaa si tawi o yii nden toɓɓere. Naam, haray ɗon kadi no min yiiri noon. Naam. Mawɓe men ɓaawo ɓen. Naam. E berko soro amen en sifotono seeɗa. Naam. Haray kamɓe kala ko ɓe immani, ɓe fof ɓe jogondiray. Ɓe teddondira. Naam. Mawɗo on, toujours no annda ko mawɗo hakkunde maɓɓe. Teddungal ngal, hay e gooto e maɓɓe mankinta ko haani waɗde kon o waɗay haa timma. Naam. Kono enen jamaanu jooni ngun, fayda no naɓideede, kono ko hoore an, hoore an on ɓuri. Parce que sa fuɗɗike wondude ɗo e neɗɗo, Naam. no ɓooyirta noon, Naam. ko noon o addanta ma jikku ngu o wondi ngu e needi ndi o wondi ndi. Kadi no ɓooyirta noon, ko noon kadi faamirta mo e jikku makko ngu e needi ndi o wondi e mum ndi. Ok, min no artirɗon ɗon ni, e enen o génération hannde, ka motondira o, ka motondira mo bee no woni nawrde ngurdam mum ɗan noon, holliray ka motondira ɗon. E se ndaari wano e ka ɓornateeriiji, enen ɓe sukaaɓe, fewndo ka fewndiɗen ɗo, ɓornateeriiji ma piiji goo hiɗe waɗa wano pembi goo no ton. Bon, e ko nannditata e mum. Est-ce que ɗum ɗon haray si tawi woni continueri noon e misal? Haray koko waawata accande lonto e fii ɓiɓɓe men aroyayɓe, hara ko ko anndanɗaa hoore ma ɗan ngurndan, ɗan ɓen ɓiɓɓe men aroyayɓe ɗon, ɗan ngurndan ɗan wonɗen doginde fewndo ɗo? Est-ce que si ɓe jokkiri non, si ɓe jokkiri no jokkirɗen non fewndo ɗo, est-ce que ɗum bonanoyta ɓe yeeso? Moƴƴata. Ok. Moƴƴata. Ko sabu honɗum? Naam. E se ndaari enen jamaanu jooni ngun, a yiyay ɗo neɗɗo no waɗi ko anndanɗaa hoore ma tawa o haanaa waɗde. Tawa e bee makko ko imaamu. Naam. Haray kanko ko waɗi base makko on dal, ko wano waɗugol wano rasta, waɗa dégradé, pentira hoore nden. Ah, oui. Ɗum ɗon fof on tigi tawraali mawɓe ɓen. Naam. Donc ko responsabilité hoore makko o waɗi. Donc ɗum ɗon non haray wona ko tawa ɗum ɗon ko ko ƴettira ka on tigi yaari ton e ka on tigi woniri ɗon. Ɗum woni ƴettugol jikku, sanza jikku ngu tawri mawɓe. Ah, oui. On anndi non haray mi wiyay ɗum ɗon, est-ce que ɗum ɗon haana haray? Ka. Ɗum kay wona ko haani. Alors, on anndi jooni non, en wona sengo wooto, parce que so ndaariri sengo ka suddiiɓe kadi, ka jiwɓe, o yiyay siga ɗin piiji. Eyi. Jooni non ɓa haray en inni ko needi e jikkuuji men, hiɗen anndi en jugirta sengo wooto. Eyi. No waawi wonde fewndo o, fewndo ka wonɗen ɗo ni, wona enen o génération sewri tun wondi e on maana. Eyi. So darti ɓaawo seeɗa, Eyi. on taway wano kotiraaɓe men seeɗaaɓe, fewndo maɓɓe on kamɓe kadi, ko on tuma muraad ɗin fuɗɗi sansude. Est-ce que on faami? Eyi. Parce que en yurintike piiji heewɗi, si innaama e misal wano, se ndaari wano o ko ente tradition. Naamuuji men ɗin. E ko yowitii ɗin naamuuji men ɗon, piiji heewɗi no toon ɗi accutuɗen. Jooni non, e ɗin naamuuji men, eɗen anndi no toon hara wooday no e ɓaawo ɗo, menen anndi seeɗa, e ñaamugol e horde. Hara ñaamirta kadi cuillère. Siga ɗin piiji. Eyi. Sira poore, moƴƴina balonje, ɗum fof eɗen anndi ko naamuuji. Ma si mariage waɗi ni, e yiyay piiji waɗeteeɗi ɗin, tawa ɗum ɗon koko mawɓe men seke no mari mirin, no mari maaji. Kono yaasi hannde on so ndaari, on tawa ɗum fof accitaama. Ouais. Et pourtant le, wano naamuuji ɗin ɗum koko du'a tambiteede, koko du'a jogoreede juuɗe ɗiɗi, parce que koko tawɗen mawɓe men ɓen no jogii, hiɗen anndi le fewndo ko ɓe joginoo, fewndo on saa'i ngurndan maɓɓe ɗan, ko tamondiral woni hakkunde maɓɓe. Mais hannde, iɗen reeni fayda e, en innay ko marɗo sabu wo, maa ko marɗo mbuuɗi wo, wona jokkeede. Kamɓe non hari ɗum alaa. Parce que kamɓe ɓe finu ɓe tawi needi maɓɓe ndi wondi ka galle ndin ko jokkere enɗan. Tamondiral. Yurmondira, hara mo annda, mo alaa, marɗo, fop no fota. Kamɓe mi ɓuri tanƴinaade ko non. Mi anndaa si tawi ɗon mari ko yewton ɗon seeɗa par rapport e ko yowitii ɗum ɗon. Bon, wano ngon sengo ɗon kadi, haray toujours, comme no yewtirɗon non, Naam. wano ka siro poore. Ɗon kadi, haray buy no anndi ɗum woɓɓe. Naam. Jamaanu men ngun jooni non ko seeɗaaɓe maanditi ɗum, parce que ni, Naam. ko goonga tigi e no développement on waɗi, no sansi ko heewi. Kono aada men on, en fota mo sansude, e naamu men on, en fota sansude. Donc ko évolue wo, monde on ko évolue wo, aada on e naamu on, ɗum ɗon en fota sansude. Ok. Ko fii honɗum? Naam. E haray enen mawɓe ɓen, ko ɓe wonno e waɗde kon, enen jooni hiɗen décidi tun, enen génération jooni on e waɗata. Ko fii honɗum? Ɓay kamɓe ko ɓe waɗayno, haray ɓe ɗamminoraaki hay e gooto. Naam. Ko honɗum ɓe ɗammini? Kamɓe ɓe anndi tun kala ko ɓe immani, jamaa on fop Tamondiray, ɓe fotta, ɓe wallindirde e maɓɓe, haray ɓe tamondiri. A yiyay goɗɗo no waɗi ɗo haaju, tawa hay fuu so jogaaki, hatta haaju on feƴƴa. Ouais, c'est vrai. Kono jooni, enen, ɗum ɗon ko si ɗa mari mbuuɗi, an waɗa haaju on, ko si ɗa mari mbuuɗi. Voilà, ko si mbuuɗi no woodi, si waɗa. Si wanaa ɗum, hay musiɓɓe maa goo, sa tinnaaki, sa holli ɓe wano programme ji maa goo, pour yo ɓe walle, haray no satti. Ko goɗɗum ɓe lanndoto ma. Donc, haray hiɗen yeggutude ko wonno hanki. Hiɗen jokki ko fewndi hannde, en anndaa ko aroyta janngo. Naam. Haray no haani ka wattane yilla ruttitoɗen e cosaaneeji mawɓe meɗen ɓen. Voilà, ko noon tigi le woniri. E ndaare, naaten ka nder famille ji, ka nder cuuɗi. Se ndaari hannde responsabilité ji wonɗi toon ɗin, on nanay ɓen na ka français, ko mo be, ko seke ko mo be woni responsable mum on, ko kanko woni ambassadeur on ka nder famille makko. Si suka njanano toon, haray fof no yowi yaakaar e makko. Mais kono si tawi hara himo jokki e ko mawɓe ɓe woni mo yeetaade kon. Ko ɗum waɗi mawɓe yeetaako mo ko boni. Goɗɗo heɓata ɓiɗɗo mum, ronka mo jonnude e ko wawata jogitaade, hara ɗum ɗon nafa e mo, nafa musiɓɓe makko ɓen. Même kam nder famille makko, nafa kadi ɓiɓɓe makko aroyayɓe. Mais kono si hannde fayda no yiiroton ni, a yiyay njano on tigi, oyna baaba en, "A, onon fewndo mon, tigi tigi ɗin piiji menen ɗum, menen mi wata tenude kon ko jokkuno ɗon, menen aduna men on sansi." Way, bien sûr, aduna on sansi, kono no woodi ɗi jogitotoɗaa, ɗi mawɓe ɓen hollata ma, ɗi wawata jogitaade. Kono sa ndaari, a tawi piiji heewɗi no toon, kanko mawniraawo on, fayda, o wawata asirde tun ka nder famille, o wona responsable e hoore miñiraaɓe makko ɓen. Ɗum ɗon haray ko manque de, seke ko faamu ngun manki ka hara, e ɗon anndi goɗɗo, hiɗa tanƴini fop ka nder ɓeynguure ma, haa yalta. Si a yalti, a yiyay goɗɗum goo kadi e ɓeynguure goo, tawata hara ko woni ruulde e nder ɓeynguure ɗa kon alaa ruulde ɗum ka ɓeynguure ma. Inna noon jooni, ya te'u ɗon, adda an kadi wallitora ka ɓeynguure ma. Et pourtant le, sa te'i ɗon goɗɗum ɗum hara ko wondanta ma e maana. Goɗɗum ɗum kadi hiɗa waawi ƴettude e nder ɓeynguure to, adda ka ɓeynguure ma, tawa ko lorra heɓata. Est-ce que on faami? Jooni noon kanko o yi'oya to goɗɗum o sikka koko nafata ɓe ka famille makko. Mais ɓeeɗa kañum woowino ɗan ngurdam maɓɓe, seke ko needi maɓɓe ndin non. Ɓe woowino ɗum ɗon. Ko jikku maɓɓe on non. O ƴetta ɗum on jikku ɓen ton, e needi ko ɓe jogii ton kon. Kan kadi o adda ɗum o implanta, o tuta ka famille makko. Ka famille makko. On faami? Jooni noon e nder ɗum ɗon, ella yalta. Tawa hara, si tawno o accitaano ko mawɓe makko ɓen jokkuno wonno waɗde ka nder famille makko ton kon, o heɓataano ɗin ellaaji. Ɗum no heewi e enen o génération hannde, parce que ko yaasi yaltugol. So ndaari ko ɗuuɗi on tawi no yalti no yehi aventure, hein? Haray no wiirɗen non en yiyay piiji heewɗi no sansa, kay gila ka ɓornateeriiji, no wiirɗen non, hein? E piiji, e ka ñaameteeji même, e façon no ñaamirtee non même. Hay ka waaletee ɗum, ɗum fof no sansa. Enen o génération, no toon sansuɓe ɗum fof. Hein? Jooni noon, hara iɗen anndi le, ko wi'a needi kon, ɗum no haali ɗum ko ɗuuɗi. Kono ɓay goonga koyntee kon, iɗen anndi, si innaama émission, wonaa gooto. Ko yeru haqqille men ko jonte no woodi ɓurɓe en kadi e anndude fii o domaine. Ɓen kadi, inchallah, en ɓannay ɓe ɗo kadi. No gasa no waawa ko ɓe ɓeytana en kadi ko ɓuri ɗum ɗo. E wano ɓen ɗon, ɓen ka famille ton. Ɓiɓɓe ɓen, ɓen ɓe haalɗen haala mum, mawniraaɓe ɓen, ɓe te'oyi ko boni, ɓe addi nder ton. Kamɓe ɓe sikki ko ko moƴƴi. Ɓiɓɓe ɓen immo, koti ma miñiraaɓe ɓen wiire non immo, ɓen inna akkoto tigi tigi ko wonɗa waɗde kon. Ene, wano e misal hara mawɓe ɓen feƴƴini, ɓen na si mawɓe no wuurno mene, wonaa ni ɓe ne'irayno men. Mais hannde ko men, ko an men fawi yaakaare. Kono no wonɗa waɗirde ɗo ni, si ko ni yaari, ngurndan amen ɗan moƴƴata. Jooni non o immo e maɓɓe, e balɓugol, o yenna, ma o raɗo woɓɓe, haa fayda o heerora galle ɗen. Galle ɗen hankadi woni yeebiiɗe. Hein? On anndi hankadi ɗen ɗon galle needi ndi mawɓe ɓen joginoo ndi, ɗum ɗon muli. Jooni ko needi ndi o implanti ndi o tuti ndi, ko ɗum ɗon wonti ka galle. Jooni mi anndaa si tawi hara onon kadi no woodi ko ɓeyton e fee ɗum ɗo wano ɓen mawniraaɓe waɗayɓe siga ɗin piiji. Eyi, wano ɗum ɗon kadi haray ko ɓeyditata ɗon. Naam. On anndi goonga ko mawɓe inata kon. Naam. Wo toujours bullal, naam, ko baggal seeɓata. Naam. Bullal ko baggal seeɓata. Ko honɗum woni ɗum? E ka ngal waggiɗi ɗon, ko ɗon fof foti heɓaade. Naam. Needi ndi, responsabilité on, no jogoraa non. Naam. Si yehii laawol tun, o mawnidii e mum. Yehi haa o anndii ko o ne'iraa kon ko ko moƴƴi. Yo o immike, kala ka o waawi yahude, haray ko ɗum ɗo woni ko o haani yaadude e mum. Ko ɗum ɗo woni ko o haani wondude e mum. Donc, si inaama bullal ko baggal, on ko ɓiɗɗo. Ko ngal kadi seeɓata. Ko on mawnata, remplace o mawɓe makko ɓen. Ko goonga non, haray e hikkagol yeeso, ko Allahu lanɗo woodani. Anndaaka ko mawɗo on, ko ɓiɗɗo on, kono kala mo Allah acci, haray si tawi woni ɓe, mi nanay kadi ɓe nawo haray, si tawi woni kono arda yaara, haray toujours éducation on ko e senngo mawɓe ɓen iwrata, arda e senngo fayɓe ɓen. Hannde ko mawɗo haani ne'ude paykun. C'est vrai. Eyi, hara ko mawɗo haani ne'ude paykun. Naam. Eyi. Ok, so ndaari fahintin ngon senngo ko yewtuɗon ɗon, ɗum no addi problème ji heewɗi e cenɗe ɗen fof. Wano si innama ɗo e misal manifestation, hein, ma grève. A yiyay enen o génération hannde, ko ɓuri kon hocco cikko, ƴetta kaaƴe, ma bedi. Inna ɓay innama ko manifestation, kañum kadi si Allah jaɓi, yahay manifestoyo. Andi so tawi no hara o heɓuno waaju ka suudu, ene ɗum ɗo wata ukkoyo e mum de ko bone. Hein? Est-ce que kanko, est-ce que si o jaɓino ɗum ɗon, ko mawɓe waajotomo kon, o heɓayno bone? O jahata. Sabu so ndaari sukaaɓe heewɓe no lutta e wano e manifestation ji, ma wir e piiji heewɗi no toon. Ko manque de jaɓugol waaju mawɓe ɓen ka galle. Si mawɗo ma o heɓataama e yeetike ɗum, ɓe heɓataama o hayka ma. Kala ko haalanta ma ko ko nafata ma. Kono a yiyay goɗɗo no acciti ko mawɗo makko on haalanta mo kon, o yaha o yiya ko goreɓe makko ɓe woni waɗde to kon, seke en innay ƴiiƴan ceccan diway rek. O yiyoya ɗum ɗon ko ɓe haalanoo mo kon o yeggitiino. Ko kanko sa wonta hay yeeso bara on. O yaha noon o heɓa problème. Hein? Soit o feƴƴinay mo, ma o barma. Hein? O ara o aanina mawɓe ɓen ɓuri ko seke annde nde ɓe wondi fii ne'ugol ɓeynguure nden ka galle. Est-ce que haray ɗum ɗon kadi no wondi e avantage? Haray ɗon kadi, e goonga ko ɓeyata kon. Haray ɗon avantage on alaa ton. Ko fii honɗum avantage alaa ton? C'est que si mawɗo ma ne'irii ma, wata tiindo gere. Mo ɗaɓɓitii ma, wata tewto mo. Ka yahuɗaa wo, ne'o. Si a yi'ii mawɗo, teddin mo. Goreejo ma, anndu no wondiraa e makko. Miññiraawo ma, anndu no jogitoraa mo. Donc, si a waɗii ɗii ɗoo, haray kala ka waawɗaa yahude, mi innaali a sonjotaako, kono haray ɗum ɗon wanaa non sonja o wonirta. Kono si tawi woni on tigi arii yaltude, min miññiraawo a yawataako lan. Min goreejo an, wolataa lan ko metti mi ronka jaabaade. Mawniraawo an, o ko honɗum o haalata? Ko haalata ko mi faamataa, donc ɗum ɗon fof ko manque de respect e anngal anndutugol ko wonnoo ɓaawo kon. Si on tigi miijitike ko wonnoo ɓaawo kon, e beru ko anndi kon, si wiino gollitirde, toujours wonanay ɗum avantage. C'est vrai. Ɓay hannde, si a ndaari wano ka men, e yaltuɓe ɗaɓɓere ɓen. Si on tigi fokkitii ka mawɓe muuɗum ɓe waynike ɓe, ko ɓeynata ko yo Allah reene. Ayna. Si a yehii, a muññoto ɗi fow. Itti noon ka mawɓe inni ya muñño ɗi fow. Si a arii, a nanay ɗi fow, a yi'ay ɗi fow. Donc kadi ko ya muñño ɗi fow. Kala ko yi'uɗaa ko mettata ma, anndutu ko mawɓe ɓen haalunoo kon. Si tawii woni a waɗii ko haani kon, hiɗa haani anndutude ko mawɓe ɓen maakanno ma kon. Haray ruttitoɗaa e ley konngol maɓɓe, cokkaa haaju ma, a wonay e jam. Ok, ko noon tigi le woni. Haray no faamirton noon. E on anndi ɓe nayi e lefol gootol ño'ataako. Caccarawol gootal welaa daande. No faamirton noon jooni, e ko haalɗen ɗo, wano tradition, yani naamuuji ɗin. So ndaari ɗum ɗon fof, ko ƴettuɗen ɗo, ko vers quand même Guinée, wano Guinée. Enen hiɗen annduno toon piiji heewɗi. Wano ɓornateeriiji labaaɗi. Tawata hara dimo no waawi ndaarde. So on compari ɗum ɗon e par rapport ka wonɗen ɗo. Est-ce que oy non o yiyata différence e mum? Différence no woodi e mum moƴƴano. Ah, voilà. Ko fii honɗum? Enen hari, e si a ndaari wano ɓaawo mawɓe ɓen, ko yeynoɗen hiɓe waɗa kon, e ko ɓe yamirta ye waɗu kon. Si tawiino eɗen gollitirde haa jooni, harayno hay enen mo yi'i en tigi annday ko mbaadi goo jogitiɗen, wanaa mbaadi fewndiindi hannde ndi. Kono ko mawɓe wonnoo yamirde kon, si yehi haa on tigi pottitike ɓe, harayno accutude ɗum ɗon, jokka mbaadi hoore mum ndin. Haray noon ko ɗum ɗo woni selugol laawol ngol. Haray ko ɗum ɗo woni selugol laawol ngol. Donc noon, e wano comportement ji ɗin ka men, surtout e no mawɓe ɓen maakiraynoo noon, fii ka ɓornagol, e ka yaadu, e ka teddingol mo fottuɗaa e mum, fof haray mawɓe ɓen hay fof si alaa ko ɓe waawnoo accude, ko ɓe waawaali en haalande ko waaweten gollitirde. Parce que kamɓe kala ko ɓe waawata e yewtude e Télérema Mbaaju fof, koko waawata e nafude rek. C'est vrai. Eyi. Ok, waɗe face e micro on hara on ɓantoto. No faamirɗon noon hara iɗon anndi, enen o génération hannde. Eyi. Ndaare wano enen Gine, sukaaɓe ɓen. Eyi. Si ɓe arii ɗo, ɓe yiyay piiji heewɗi tawata hara no seedi e ka men. Ɓe na wano ka teddungal, so a ndaari wano ka men, so a fotti e goɗɗo, hiɗa anndi o ɗo, so a yii mo ka gite ma, hiɗa anndi ko koto ma, hiɗa anndi ko mawniraawo ma. A innay mo koto, ma kaaw ma bappa. Mais kono so ndaari wano ka men, kono ka wonɗen ɗo ni ni, a fottay ɗo e kotiraawo ma, si ɗa anndi innde makko nden, ko innde makko nden noddataa mo. Ma si ɗa anndi yettoore makko nden, ko yettoore nden tun nodditirtaa mo. Anndi kamɓe, ko sikke ko naamu maɓɓe on non. Kamɓe a yiyay hay goɗɗo wano neene makko, ma wano baaba makko, ko innde makko nden simple ɓe noddata. Jooni non, on anndi enen ko ɗum neediiji ɗin no seedi. So a iwii ɗo kadi a yehii nokku goo, a taway ɓen ɗon kadi needi ndi ɓe jogii ndin no seedi e mum. Jooni non, par rapport e ɗum ɗon fow, an hiɗa, enen hiɗen anndi, so a immike ɗo jooni, a ƴettii e misal no woni feƴƴirde non ga, hein? Wano no wona wiireede non ɗin neediiji wonɗi ga e ɗe reeni no woni feƴƴirde non. Ƴetta ɗum ɗon naɓa ka men wano Lagine, wano ka ɓeynguure. So a hewtii toon ko ɓeynta ma taw déjà an ko yawre wonɗa ɓe ukkude jooni. Parce que ɓay a yehii, a heɓii jawdi jooni, a heɓii ɗuma, an a anndaa jooni teddungal. An a teddintaa mawɗo ma jooni. Et pourtant le hara ko woni e feƴƴude ka wonnoɗaa toon, manière no ɓen ɗo woni wuurirde non, ko ɗum ɗon jogitiɗaa. Ɗo e non ɗum ɗon iwde e ma, a taway ko ɗum ɗon jokkata fayin haa no ɓe yewtirta ma non, woɓɓe ara yewtira ma needi, parce que anndi no seedi goy. Woɓɓe yewtirte needi, haqqil. Hein? Ɓe yewtira ma haqqil fii no faamira. Ɗuytitoɗaa e ko jokkunoɗaa ko. Woɓɓe kadi ara déjà so a hittinaali on haɓay. Parce que kamɓe hiɓe sikkude haray a mawnintini e hoore maɓɓe. Et pourtant le hara a mawnintinaaki, c'est que ko no ɓeya woni wuurirde non. A taway ɗum ɗo woni ka ƴiiƴam ma fewndo on saa'i ɗon. Ɗo e ɗum ɗon non iwde. A taway ko bee rewa e ɗin laawi ɗon, tawa addanay woɓɓe e seke mettu, a yiyay woɓɓe kisan no seytinana ma, ka ɓe yii ma woɓɓe na o no mawnintini. Mi anndaa si no woodi ko ɓe ton e wano ɓen ɗon kadi iwayɓe ka mum, hara no wondi e jikku moƴƴo, yaha nokku goo ƴetta jikkuwi goo nattoya ɗum ka ɓeynguure mum. Bon, haray wano ɓen ɗon kadi, haray toujours ko ɗum ɓe innata. Tamo yeggutu ka feggi, anndita ka yani. Ɗum ɗon maanaam ko firti, feggal ngal woni iwgol ka maangol. Yanugol ngol woni anndita ka yahuɗaa ɗon. Donc, so a yehii, kala ko waawɗaa heɓude ɗon, e jikku ngu waawɗaa ƴettude ɗon, so a arii ka mon, a hollii an a heɓii ko fow heɓaali, a waɗii ko fow waɗaali, walla eɗa faalaa waɗude ko fow waɗaali. Ɓe hollete, a arii ɗo, a faalaama waɗde ko menen, ko men anndiraano ma. Donc, so a wii a changeay position ma on, haray ɗon e waawataa wondude. Ko ɗum waɗata haa ɓe tega on tigi à côté, ko haali wo, ɓe nanay kono ɓe respectata. Parce que ko non ɓe yiiri mo, ko ça dépend e comportement makko. Ça dépend e comportement makko. Donc non haray no haani enen, si tawi woni on tigi ari yahude, ko ɓooyi wo ko ɓooyi. Sa ari, a tawi ka wonɗaa ɗon, e ka iwɗaa ton, no serti, ko ɗum on tigi faala, ko yo seedu. Parce que hay so tawi woni ko on tigi faamata kon, e changement de comportement on, e expérience on no ɓeydorta non, haray yo taw si on tigi ruttike to kadi yo jippintino, arta, annda ka ka mum arti, tawta ɓe woni wonɓe ton ɓen, jogora ɓe no ɓe wondirnoo non, hara changeali daal e mum hay e fus. Kono si wonaa ɗum rek, haray ko on tigi woni addande hoore mum e yawreeji ɗi anndanɗaa hoore ma, e hay nokku alaa ka o waawata wowlude. Ɓay kala ka o waawi jooɗaade, yo yewtude on tigi, on tigi wolana mo kaari ko ni walla kaari ko ni, haray ko jikku makko ngun woni e wowlude. Ah, vraiment. Ko ayi ko ɗum waɗi, cenɗe buy en yewtino ɗum, yewtere hannde en tippino ɗum ɗo. E wii ko adii kon fof taw on tigi, ko fof ke tun heɓa ganndal ngal. En haalino ɗum yontere hannde. Si on tigi heɓi ganndal ngal, o faamay piiji heewɗi. O anndi gannde ɗen no heewi façon. Sa yalti, a heɓay ganndal. Ɗa waawi heɓude ganndal ka ma, yaltida e ngal ɗon. Yaha nokku goo kadi, te a ɗon kadi ganndal goo. Ka yahuɗaa ɗon non, no waawi wonde ko ganndal ngal iwtuɗaa ka ma ngal, ngal yaaduɗaa on pays mo wonɗaa ɗon, tawata siga mum ɗon kadi jokkitoɗaa ko wonnoo feƴƴude ka maa kon. Maa o yi'a kadi façon ganndal goo no ɗon, ƴetta ngal ɗon kadi. No ɓay e wiyay gannde ɗen no heewi, ɓay e wi gannde ɗen no heewi façon, en hoolorta gootal tun. Kono so a ndaari wano ɗum ɗon, ko adii adii kon fow, on tigi jannga. Si on tigi janngi, hiɗa anndi ko woni ka, ko finuɗaa tawɗaa ka mawɓe maa kon, ko needi, ko jikku moƴƴo, ko needi ndi annduɗaa a waaway yooɓaade kala ka yaarɗaa. Ɗum ɗon no waawa ma permettude, tawata hara a waaway wondude e jamaa on, waawa wondude hay e baabiraaɓe ma, soriraaɓe ma, tawata hara a heɓaali ella, ma heɓa ko faalaɗaa ko wurin. Ɓe jiɓoo ko on no an resisirɗaa tinna, goreeɓe ma no attinno ma yahude. Anndi so a ndaari ɗum fof, no woodi woɓɓe no toon, ɗum no haɗa ɓe heɓugol hay jawdi. Waasere needi nden. Goɗɗo ay ɗo no naati ɗo golle hannde e misal, yontere hannde nane kaari accitii ka woni gollude ɗo, ma accintinaama. Ɗum fof no heewi, wano ɗon ngon senngo ɗon kadi, ko honɗum marɗon ko yewton ɗon? Wano ngon senngo ɗon kadi, toujours, ko mi yewtinaande kon tan. Bullal ko baggal seeɓata. Naam. Haray ko on tigi immodi e kam, ko on tigi immodi e mum, ka mum wo, si yehi ka woni ɗon, si sanzaali, si tawi woni koko moƴƴi, kala ka on tigi waaway wondude e jamaa o. Si tawi woni kadi koko boni on tigi ƴoogi, ko ɗum on tigi rondoto. Sabu a yiyay jooni, woɓɓe no, min mi, woɓɓe yeetoto lan ɓe inna, bon, min, si min ni ɓe wano hootugol, min ni onon on neeɓi ga waɗe feere hooton, ɓe inna lan, ah, bon, min mi yahata ka men fewndo setto, fewndo remugol. Min ni donc jooni non, an, wonaa mawɓe ma ɓe remi, danki ma haa fotuɗaa ni waawɗaa yaltude, ko honɗum waɗi haanaa ka ruttitoɗaa ton, wallitoɗaa ɓe e himma ɗen golle? Ɓe daroo ɓe inna lan, bon, kamɓe ɗon on remugol ngol ça va, kamɓe ɓe acciti jooni ɓe remata, fewndo remugol ɓe yahata ka men. Te donc ɗum ɗon fof ko ɗum woni sansugol cosaaneeji ɗin ka men e aadaaji ɗin. Non, ko noon, ay, ɓe heɓude kaalis on no heɓaade. Si tawi bete on tigi si yalti wii remoyta, yo taw hara mo wallitaade mawɓe ɓen kadi. Hara fowtinay ɓe e piiji gon ton. Wano ngol remugol ngol o wii o remata ɗon. Himo anndi tallallake, himo anndi ko sabu honɗum o wiiri o remata. C'est que ko tampere wonde e nder mum nden. Jooni noon, ɓay ɗa anndi tampere no nder mum, wallito mawɓe ma ɓen, hara kamɓe kadi ɓe yalta e nden tampere ɗon, ɓe iwa e nden tampere ɗon. Parce que si innama wano saa'i remugol ari, no wiirɗon noon, e ɗuuɗuɓe haray no miijitoo ko honno mawɓe mum wuuriri ka fulawaaji nii nii. Est-ce que on faami? Ɓe hittina noon fewndo on saa'i ɗon, ɓe ndaara si tawi woni ɓe mari moyen, maa ka ɓe rewata o, ka ɓe rewata ɓe na bon, mi tawi mawɓe am ɓen e o nde tampere ɗo. Parce que min miɗe anndi tallallake mum, e mi finu mi tawi hiɓe jokki ɗum, mais min mi ittay ɓe ɗum ɗo. Hay so wawata ɓe ittude à 100%, mais 75% o itta ɓe. Parce que eɗen anndi mawɓe ɓen kamɓe ko wonino ka ƴiiƴan, ko cosaane ɓe. Ɗum ɗon ɓe wawata accutude. A innay ɓe accutu tun ɓe innama, e o, ko ɗon mi ittata muudo. Ma e ko nandi e mum. Wano ngon senngo ɗon, ɗum ɗon fof no ton. E fayntin ka nder on no famille ton, no wonɗe wiirde noon, sansugol piiji ɗin, sansa comportement ji ɗin, hein? E a ndaaray ɗo hannde wano memen ka suddiiɓe seeɗa. Senngo ka comportement ji. So yurnitike, so ndaari ɗon fota fota, a taway hay si tawi no waɗi ɗo gorogol col, no jokkondira, hiɗa waawi senndindirde iwɗo e wano Lagine e jeyaaɗo ɗo. Mi sikki ɗo waawi senndindirde ɗum ka. Konto seedi, ko goo ka ɓornandeeji, ma hay ka ɓalli, saw ɓalli ɗin taw déjà no seedi. Parce que yaasi o ko yaasi produit, piiji gon ton. Kono la plupart a taway, e hay si no woodi wano Guinéen ɓe wonɓe memude ɗin piiji, bien sûr no woodi. Hein? Kono a taway e no hakindi e par rapport e woɓɓe no ga, ɓe yimɓe ga. Est-ce que on faami? O yi différence on ka won non. Jooni non, pour que yo ɗum ɗon iwu, pour que yo ɗum ɗon iwu fii Fii wata ɗum ɗon kontin, ɓen wano iwɓe nokku goo, wano Lagine ma nokku goo, ara ƴetta ɗin produit cosmétique ji, hein? Pour que wata ɓe naɓu, nattu ɗum ɗon wano ka ɓeynguure, hein? Est-ce que notion de base on ka ɓeynguure to taw, est-ce que ɗum ɗon duwa ka régleede hakkunde maɓɓe, ɓe anndita ka ɓe iwi ɗon, ɓe tawaano ɗum ɗon? Wata aru nokku goo, hoccaa ɗon wano ɗin piiji, naɓaa ka ɓeynguure ma. Sa naɓi wano produit cosmétique, ɓe yii an tigi taw ɓe annditno ka ɓaleejo. Hein? A hooti tawi ɗa wojji. Forcément ɓiɓɓe ɓe yii ɗum ɗon, ɓe jiña ma miñiraaɓe ɓe na bon. Ɓay an kadi a waɗi, min anndi ɗum ɗo no moƴƴi e ɓalli amen. Est-ce que si continueri noon ɗum arrangata, arrangé ka ko arrangata? Arrangata. Arrangata ka. Arrangata. Bon, o yii, c'est que cenɗe ɗen piiji ɗin, ko be sifoɗen fii ɗum ɗo moƴƴa, neediiji ɗin no accita moƴƴa, no accita façon no wona wuurireede noon jooni, e façon no mawɓe men ɓe wonno wuurirde avant, no seedi moƴƴa noon, no seedi. So ndaari laawi ɗin ka seedi ɗon, kaka gila ka aventure ji ɗin sukki ɗon. Voilà. So ndaari, on tawi piiji heewɗi wano ka men toon, si tawi hara on tigi ko toon woni, wonno woni waɗde ɗi piiji ɗin fof, on tawayno, e a waawataano te'ude goɗɗum fayda ko ɓuri e hulɓinaade adda ka ɓeynguure ma. Est-ce que on faami? Ko mais ka à travers ngol yaltugol, ko ɗum woɓɓe ndaarta inna kañum ɓay si yehii ene, no waawi addoyde, no waawi heɓude e ngurndan ngol ɗa waawata addude sinja ka ɓeynguure mum mantora. Inna kañum kadi ko kañum sinci ɗum ɗo. Et pourtant le, wano ko sincetee kon hannde fof, ko faalaɗen ko wano montayɓe projet, parce que projet ji, ma entreprise ji, ko wano on génération fewndi hannde. Hein? Enen o génération hannde, ko foti, ko wonaa ka rewɓe, wonaa ka worɓe. Ko foti hannde mo be ko kartanto, ko fii no uditira entreprise, udita projet ji, hein? Fii no wallitora woɓɓe kadi miskinaaɓe, tampuɓe ɓe. Hara ɓen no kadi heɓay ɗon ngurndan, ɗam ɓe waawata débrouillaade haa Allah waɗa ko saati. Kono so on ndaari o koru ngan be ɗum an, ɗum no tampini e moƴƴa. No bonni ko heewi. Est-ce que on faami? Jooni noon, e ɓe inni an wano Labe, Haja Jeenabu Kumanco, ɓe aaden anndi moƴƴa, parce que ɓe tawayno men ka université Afia. Ɓe yeetotono moƴƴa noon, ɓe inna awa onon ko wano forestier ɓen, e misal. Ɓe inna onon ko Forêt iwɗon. Onon ko Haute Guinée iwɗon. Ɓeɗa ko Basse Côte, onon ko Moyenne Guinée. Jooni ɗiɗa région ji tati, ɓe ari ɓe tawti on onon Moyenne Guinée. Parce que Afia, eɗen anndi ko nder Labe. Bon, donc, Labe ko Moyenne Guinée tawa. Jooni noon, ɗiɗa fof ari tawi en noon. Jooni noon, ɓe wona ɗon 3 ans, woɓɓe wona ɗon 4 ans, voire 5 ans même. Parce que no toon wano département ji, waɗay ɗi 5 ans. Tawata nde ɓen ɗon nde no iwa ɗon, nde ɓe iwa ɗon déjà, hara ɓe waawi pular mo fayda ɓe ɓuri e yimɓe jeyaaɓe ɗon ɓen, fulɓe wonɓe ɗon ɓen. Et ensuite, fii ɓe waawi ɗum ɗon, kan haala ɗon, ma fii ɓe waawi honno wano defude ma ɓorna teeriiji goo, ɗi Moyenne Guinée, comportement ji Moyenne Guinée. Ɗum sansinaali ɓe needi maɓɓe ni, ɗum sansinaali ɓe jikku maɓɓe on. Est-ce que a faami? Parce que woɓɓe no ɗon, hay ko ɓe ñaamata kon, ko Forêt ɓe nelanta. Est-ce que on faami? Wano nebban tugi, wano maaro, mi annda ko sakkar, mi annda mi yeggiti sa. Ɗum kamɓe, ɓe ñaamata ha ɗum ko Moyenne Guinée ɗon. Kaka maɓɓe iwata. Mais si ari ɓe defiray manière no fulɓe ɓe woni defirde non. Sa yi ɓe ɓorni kadi, ko anditirta e maɓɓe ko Forêt ɓe iwi. C'est que kamɓe ɓe mari style. Style, ɓe mari tradition, tradition maɓɓe on no ton. Mo yiɗa o hara ɓe waɗani ɗum kiifoy soit kaka daande ma kaka junngo. Ko ɗum anndirta ɓen ɗon ko ton ɓe iwri. Kono ɗum sansinaali ɓe jikku maɓɓe on. Manière no ɓe woni wuurirde non ɗon. E si ɓe hooti Forêt, a tawa no waawa seeɗa ɓe iwaali ka maɓɓe. Mais enen, sa immike ɗo e misal, a yehi wano Basse Côte, wano Boke ma wiire non, wano Conakry même. Yaha ton, sa woni ton 3 ans, 4 ans, ma 5 ans, a immike a arti wano Moyenne Guinée ka men, a taway comportement wonɗo ton on, an a ƴettimo a surcharge ke a inni way ko on ɗon woni tigi tigijo on. Et pourtant le, Moyenne Guinée e misal, no andira tradition, no andira needi e jikku, no andira teddungal, no andira gandal. Est-ce que on faami? Parce que gande heewde, gande ɗen, sa ndaari gandal ngal, gandal wano Alqur'aana, hein? Jikku moƴƴo, needi moƴƴiri, ko ɓuri kon sa ndaari, si joƴƴinaama, comparaama, a tawi ko wano iwɓe Moyenne Guinée ɓen ƴettete e ɗin piiji. Kono kala sortiiɗo ɗon, yahoy wano e région goo, a tawi o sanzi. Jooni noon ɗum si yaari noon, yaari noon haa ñande goo hara ɗuuɗiri Moyenne Guinée ga. A tawi fayda, ɓee to, ɓe heɓi doole e hoore Moyenne Guinée. Et pourtant le no wi'a, mo bee yo jogito needi mum ndin, mo bee yo jogito jikku mum on, ko woni ruulde ka galle mum kon, jogitoɗaa ɗum ɗon. Sa te addoyay, hein? Hara ko ko anndanɗaa hoore ma, ko nafitorta ka jamaa. Kono ɗum wata sanzine jikku ma on mo ittuɗaa ka ɓeynguure ma on. Est-ce que on faami? A siga ɗin piiji fof, sa yurndike, a yalti, a yi'ay. E wano ɗo ka wonɗen ɗo, wano Sénégal ɗo ni ni. A yi'ay ɗo goɗɗo no wi'irɗen noon, a yi'ay ɗo hiɗen fotti ɗo. E en fof ko Guinée iwruɗen. Kono sa wattana yilla, en haɓay. Hara le ko Guinée iwruɗen. Parce que mo bee jooni holli an fii en fof hiɗen yalti, hiɗen fota ɗo. Au lieu nde ɗen tamondira, jokki en ko mawɓe men ɓe jokkunoo kon, jokki en jokkere enɗan nden. Ko mo bee no hollude, déjà hay so on foti o haalanta ma e Pulaar. Ko Wolof ma Français o haalanta ma. Hollugol way kanko yo wala anndintinaade ko Guinéenjo. Hein? Mi anndaa si no woodi ko worin ko ɓeyton ɗon seeɗa. Te hara sa yii on tigi tun, hara a yii mo tun mbaadi ndin, a yii tun, a annday oo ɗoo ko mo ma tigi. Voilà. Ko ɗum ɗon noon haray goonga ko ɓenta kon, ko wano ɗin piiji woni townintinagol. Ah, ok. Hownanoo mo mum on. Kono sinaa ɗum, a yii wawɗo no wawɗa, haaloowo ko haalata kon. Parce que wano enen, e Guinée, needi ndi jogitiɗen ndi, ndi alaa hay e nokku. Vraiment. Parce que sa ndaari, ko enen nanata. Wona enen jamaanu jooni ngu nde, enen jooni ɗum alaa. Mawɓe men no innindirayno, toolee ɗo, seenee ga, ɓaŋoree ɗo, bisimilla mon, toolii mon ɗo. Mais enen jooni, ko ardu ɗo, yaaru ɗa, jooɗoro ɗo, ndaaru ɗum ɗo. Alaa ndaaree dey, ko ndaaru ɗum ɗo. Teddungal ngal, e te haanaaka daaseede no haanaa ronndeede. Donc enen ɗum ɗon fof jooni hiɗen waɗde, hiɗen selude. Te haanaaka selen ɗin ɗon piiji, ɗi anndanɗaa hoore ma, ko ɗum woni ko tawruɗen mawɓe men ɓe. Ah, vraiment. Ɗum hay monsieur Bonata Dieng, ko ɗum ɓe haalayno, ka senngo suddiiɓe. A nanay ɓe inna wo mo nananaali e dewgal ngal. O nananay gawgal ngal. Awa gasi. Awa ko siga ɗin piiji fof, sa yurntike, no accitirɗa noon kama programme ko woni ka ɓeynguure ma kon, a yahay nokku goo tun heɓa ella. Hein? Parce que kamɓe ɓeynete forcément, kono ɓe woni wuurirde ka famille maɓɓe noon. Ko noon wuurirta ɗon an kadi. Est-ce que a faami? Jooni noon fii ya wuur ɗon, wonda e maɓɓe ɗon, ɗum a ƴettay ko ɓe wondi ɗon kon. Est-ce que a faami? Needi ndi ɓe, ndi tawɗa ka ɓen ɗon ndin, ɓe ne wo, mo, honno wiyante lan, e Pulaar ɓe ne wo, ko mo bee etiray sariyaare mum nden ka mum. Voilà, mo bee etiray sariyaare mum nden ka mum. Sa tawi goɗɗo ka makko, a tawi bumɓe tun woni nder ton, an kadi waɗu ombu wootere nden. Sa tawi fof no munni yitere wootere, an kadi munnu nde haa feƴƴa. Voilà. Wano ɓe wayno. Fii no hejjiron, haa programme ma o marsa. Mais ɗum hollata ko a bunɗo. Awa ko ɗum woni si tawi woni a tawi needi no e galle ɗo, ndi needi ndi tawɗa ɗon, jokku ndi. Haa heɓa faale ma on. Kono mais ɗum ɗo wata sanzine needi ndi ittuɗa ka mawɓe ma ndi. Ka. Ah, ok, ko yi noon, ko ɗum noon seedi heewɓe, parce que si ɓe ari jooni fii ɓe neeɓi e nder nokkuure, ko ɗum ɗon ɓe jogoto, ɓe hootida e mum. Si ɓe hootida e mum, hankadi ɗum ɗo woni ka ƴiiƴam ɓe sansata. Pour que sansingol ɓe ɗum ɗon, sa renaaki ko bee yehen police. Non, ɗon haray no satti. A o yii. Sabu a nanay wano mawɓe no maaka ka men. Si yehi haa woni koɗo ari ɗon, walla ɓiɗɗo maɓɓe ƴetti, ɓe inna si Allah jaɓi, mi wonay ɗo. Ko min ƴakki wo o ƴakkay ɗum. Te mi nanay kadi ɓe inna neene ƴakkata ko haaɗi tuttana ɓiɗɗo. Donc ngol konngol ɗon ko fii yo on tigi faamu, kala ko Allah waawi newnande ɓe yo ɓe heɓu, ɓe senndoday e addaaɗo on ka galle ɗon. Kadi addanaaɗo on ka galle ɗon, kala ka o waawi wonde himo anndi konngol ngol ko gootol. C'est vrai. Kadi yo faamu kala ka o waawi wonde kanko kadi no haani ko Allah newnani mo wo, o watta e juuɗe mawɓe makko ɓen, Ɓe ƴakkina mo ko ɓe woni e ƴakkude kon. Ɓay ko ɗum ɗo woni ko ɓe tuttuno, ɓe haalani mo. Haray kanko kadi o wuufa ngol ɗon konngol kala ko o waawata wonde. Ko noon le woniri. A yii, ko ɗum waɗi si no yewteede, gooto, min, c'est que ko ɓuri mo tuusude déjà, fayda o needi e jikkuuji men o émission. Ko mi faalte ko ɓurata mo faamude tigi tigi ko enen o génération hannde. Est-ce que on faami? Ko enen o génération, mi faalete yo faamu mo. E hoore ɗum kadi, si innama o émission needi e jikkuuji men, ko enen o génération duwa ƴettude tanji mum ɗin, heɗito ko on, ndaara émission on. Est-ce que on faami? C'est que o émission o ɓannay ɗo mawɓe, waaway ɓe ɗum kadi faltude ngurdam maɓɓe ɗan e ngurdam men ɗan, ɓe comparana en ɗum ɗon. Annden ko honto accutuɗen e ko ɓe jokkunoo kon. Ko honɗum duwaɗen kadi jokkude. Est-ce que on faami? Parce que no woodi ko fayintin ko heddinɗen ko en jokkaali. So a yii piiji heewɗi no manki, no woodi ko accutuɗen, no woodi ko en jogitaaki. E iɗen hawki goɗɗi goo ɗi sikkuɗen ɗum ɗen ko lorra. E pourtant le hara ɗin no wondani en nafa. Mais ɓen ɓe ɓanneten ɗon, inchallah, ɓe yeetoto en kamɓe, ɓe maakana en ɗo, ɓe addana en différence hakkunde on no ni fewndo maɓɓe on. Ngurndan ɗan ɓe joginoo ɗan, needi e jikku mo ɓe joginoo on, e enen ko no wawɗen non, ko honto seedi. Kamɓe ɓe addana en ɗum ɗon, parce que ko inetee kon, mawɗo no wona ley, hayno ka woɗɗi, paykun ƴawa, kañum yiyata ko ronka yiwde. Ronka yiide ko ɗumanni. Est-ce que on faami? Enen ɗo ko yewtuɗe wo ko yewtuɗen. Ko yewteten ko comportement ji ɗi wonɗe yiide hakkunde men ɗi. Rewa ka suddiiɓe, rewa ka enen, voilà, voilà. Est-ce que on faami? Parce que ɗo émission hollaali ko enen duhiɓe ɓen tun arata ɗo, yewta fii o needi e jikkuuji men, non. Suddiiɓe kadi aray, jiwɓe même, ɓe aray, ɓe yeeto en pourquoi tawata hara kamɓe hiɓe sanzi mode de vie maɓɓe on par rapport e ko ɓe yiirno mawɓe maɓɓe ɓen kon. Ma pourquoi kamɓe ɓe sanzaali ko mawɓe maɓɓe ɓen joginoo kon? Parce que ɓen kadi no woodi jiwɓe jusqu'à présent, tawata sa yii ɓe, a taway ko needi ko woni ka galle maɓɓe kon, tawata haa ka rewete Yalla ɗo, kamɓe ko ɗum ɓe tambiti. Et pourtant le ɓe yiyaali lorra mum. Ɓen ko sa ndaari non, a taway ko ɓuri e ɗuuɗude kon, a taway accitiino ngol laawol ɗon, a taway ko feccere ɓurnde fanɗude nden jokki ɗum ɗon. Ko seeɗaaɓe jokki. Est-ce que on, sa yii piiji heewɗi jooni no yalta hakkunde maɓɓe toon, tawata hara koko julɗo yiɗa yarlaaki, ko seke ko laawi ɗi woopondiri. A faami? Parce que en ndaari e misal no ka ƴettereeji, ɓaawo ɗo kamɓe, no mi adananirano ɓe maakira non mawɓe ɓen, na kamɓe hari ɓe landatanoo ko jiwo so jombete. Ko nanay tun peera makko eɓɓaama. Kamɓe wiigol ko suɓondiro, non, kamɓe ɓe anndaa ɗum hari. Enen no yaasi hannde on, ko face à face, ko suɓondiro. Jooni non ɗum fof e yewtoyay ɓurɓen anndude fii mum, ko pourquoi tawata kamɓe fewndo maɓɓe suɓondiro alaa. Est-ce que fewndo suɓondiro ngon yaasi hannde on e fewndo ko suɓondiro alaa, ko honɗum ɓuri marde e importance, ko honɗum du'a jokkeede? Voilà. Est-ce que on faami? Ayi, wano ɗon kadi. Ɓeyte ɗon seeɗa. So yii wano ɓaawo, ber ko aade manditi kon e ko nanata hiɓe maaka kon. Hari goɗɗo si yehi haa woni suka on o yii mo o yiɗi. O hewti mawɓe, ɓe nanondiri. Andi hari ɓaawo ko jikku ngu wona ndaareede. E mawɓe ɓen, e no mawɓe woniri non, ko ɗum ɗo wona ndaareede. Donc, a ɓee ɗo dey ka maɓɓe, problème alaa ton. En anndiraaɓe ɗum. Ɓe na ka famille. Voilà, ka famille, famille mo problème alaa ton. Donc, hiɓe ƴettira ɗum ɗon. Walla ɓe ndaara ka comportement e éducation no mawɓe ne'iri non kañum suka debbo on, ka golleeji, ka dawgol caangol, ka yaadu gese, ka comportement, fop e ka defugol. Parce que enen hari a yiyay jooni goɗɗo no ari ɗo, hewta e galle. On ɗon o defa ñiiri, Alla arsika ma ya ñaamu e ndin ñiiri, ndin ñiiri no ñaamirta ndi non. Vraiment, inna a oɗo ko defi kon no moƴƴi. E nder ɗum, dewgal no waawi yande hakkunde mon. Kono haray an on a fewtataa mo kanko haalanaa mo, Goɗɗo fewtataa mo haalana mo. Ko tuma mawɓe ɓen yewti haa pari, après non, comme no maakirɗon no naane, ɓe nanoya tun, "A, ko oɗo de men faalana ma, ñalaande kaari non, e waɗay haajo." Ah, oui. Te on tigi yeddata, wi'ata wuli, wi'ata ɓuuɓi, yeddata mawɓe. Jooni non, ko jooni jamaanu jooni ngun, a nanay goɗɗo no ina ko onon faalaa ka ko min faalaa, ko onon yahata ka ko min yahata. Ma ko onon anndi ka ko min anndi. Oui. Ko onon jooɗoto ka ko min jooɗoto. Awa donc jooni, min ka mi faalaa ɗon ko ɗon mi yahata. Hara ko ko unoyta mo. Voilà, hara ka ka unoyta mo. Ko ɗum waɗi, mawɓe ɓe nayi ko ɗiɗo heli junngo, ko pooɗuɗo e sattinɗo. Si tawi woni, kañum enen génération jooni o, e wi en pooɗay, mawɓe ɓe wi ɓe sattinay, ko e men duɗɗoto, kadi ko enen doƴƴoto. Vraiment. Tant que non on tigi duɗɗaaki, o doƴƴotaako. Mo duɗɗaaki kadi ƴuuhotaako. Donc, etoɗen, changen comportement ji men ɗi jokkuɗen ɗin, ruttitoɗen e aadaaji mawɓe men ɓen. Sabu e cosaaneeji ɗin. Way, mi jonna on ɗo misal seeɗa. E goreejo amen tawi no jombeede, tawi kaka université. Congé no waɗi, mais mo ɓe profitude, ɓe waɗa mariage on ɗon. Bon, wi ɗo no jombude mo. Ko Maroc, ono ko ɗo woni, ono Espagne. A nanay ɓe ina wonde ma sida Maroc, ara kañum e Espagne, lumbutugol ka ndiyan ɗon, woɗɗondira. Faami? Jooni no wi ɗo no jombude mo. On woni jooni ko ɓe déplace o, ɓe ara ɓe fof ɓe fotta Maroc, ɓe waɗa ɗon mariage on. So debbo on no jiwo on inni, min mi wawata ɗum ɗon. Si a aray ka ɓeynguure mon, waɗiɗen ɗon mariage on. Awa. O si wona ɗum ɗon, ɗum ɗon ni ni min mi hettanaaki yahugol Maroc ton ni ni. Oya ni a faalaaka lan, oya ni, mi naali mi faalaaka ma. Kono noon si tawi hiɗa faala lan min kadi, a aray waɗa mariage on ka ɓeynguure ma. Ɓay hiɗa mari moyen mum. Yiɓe wirnitoyi. Andi mawɓe ɓen. C'est que ko ɗum min noon no ceni ɗen fof. Mawɓe yiyaali ka jiwo yii ɗon. Mawɓe ɓen kañum woɓɓe no toon sino okkude jiwo mum, ko jawdi ndaarta. Eyo. Est-ce que on faami? Woɓɓe no toon, wonaa jawdi ndaarta, ko jikke ɗen, ko éducation ka base, ka ɓeynguure. Woɓɓe no toon ko ɗum ɓe ndaarta quoi. Jooni noon mawɓe ndaaraali éducation on, ɓe ndaari jawdi ndin. Ɓe ndaari jawdi ndin. Bon, jiwon noon kañum wii, min si tawi jooni worin si ardi ɗon ngon senngo ɗon, min mi ɓaari. Menen ko men pauvre, ha, men alaa goɗɗum. Kono noon, manière no faaliraɗaa noon, min mi waawirtaa noon. Ko jombinirta hejja, tinna. Ko marɗo e mo, e on no marɗo, ko marɗo e marɗo. Mo alaa e alaa. Mo alaa e mo alaa. Mo alaa e mo alaa. Ɗin ɗon kadi ɗi jurondiray, ɗi yaada. Kono a jombii lan, men alaa goɗɗum. Mi yehii ɗon, e wadoya ni e ngaa tun, accitaa lan, ɗaɓɓaa goɗɗo goo ɓayan hiɗa mari jawdi. Ma ƴakkintinaa lan, wi'a hiɗa anndi ko a itti lan e famille wonɗo pauvre, siga ɗin haalaaji quoi. Est-ce que on faami? Woni ɗon on ko conseil on ko semaine. Jiwo on inni jooni min baaben tigi tigi on, oo ɗo on walline. Ɓen ni an a yi'ay ndin jawdi ɗum anndaa, o inni a onon ko jawdi ndin arɗo. O inni onon, ardani ɓe haqqille, o inni onon, menen men janngi, menen men janngi onno histoire. Men janngi ko wiyetee morale et éducation civique. Minen anndi kala ko o tigi tawi ka ɓeynguure mum, ko ɗum ɗon o duwa jogitaade. Mais est-ce que onon mawɓe mon ɓen ko ɗum, ko nii addirno, o addirno, addinirno ka ɓeyngu, onno ka famille ga? Ko nii kamɓe ɓe waɗirno, ko jawdi ɓe ndaaruno, si ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon. Ɓen ni pourquoi non onon jooni hiɗon ndaara jawdi ndin, au lieu nde ɗon ndaara ɓeynguure makko nden? Sabu min ko mi yiɗi o, ko mi yiɗi mo, si ɓeynguure makko nde yiɗaa lan, haray nafa alaa. Haray nafa alaa. Mais wondata. Est-ce que on faami? Parce que ko ɗum waɗi enen wano o génération hannde, woɓɓe no toon no mari jawdi haa kono si tawi woni wano banndiraaɓe ma e misal, ma yaayiraaɓe ɓen, même mawɓe ɓen ka galle, si tawi woni ɓe yiɗaa mo wonɗaa addude on, haray forcément, a forcay situation kono yahoyta. Ouais. Voilà, ɗin piiji fof haray on ɗon o addi ɗon misal moƴƴal, o addi o haalirani men non, mariage on firti fes. Ouais. Est-ce que on faami? Ko ɗum kanko o inni, ɓay o tawi mawɓe makko ɓen wanaa non wonno warude, himo jokki ɓe haa ɓe ndaara ɓe tawa ko wondani ɓe ɓe fof nafa. Nafa. O jokka ɗum ɗon. Kono ko anndi unoyayɓe kon, o okkotaako ɗum nane ko kanko woni sombo, ko addi ɗin problème ji ka famille. Kamɓe hari ɗum alaa ka famille maɓɓe. Anndi jiwo on kanko mo moytaade problème ji ɗi. A faami? Bon, heddoyke haray si aroyay ɓen. Hein? Kono kanko on o sali fes. Est-ce que on faami? A siga ɗin piiji fof ko hollugol needi ndin ka ɓeynguure. Siɗa, si o tigi no ne'a needi moƴƴiri, hein? Pellet, kala ko immaniɗaa, woni ko suddiiɗo faalaɗaa, ma woni ko golle faalaɗaa, no ɓe yiiruma e gite maɓɓe, no ɓe yiiruma, ɓe janngete, ɓe annda ene oo ɗoo, parce que woɓɓe no toon, ko ɓe seke ko ɓe mari ɗuma quoi. No ɓe yiiruma, ɓe annday an ko honno wawɗaa. Est-ce que a faami? No heewi tew e ɓen. Ɓe na oo ɗoo ko welɗo ɓannude. O suka ɗo walli ɗum en, o ɗo no mari needi. O ɗo mi anndaa ko on to e ɓeyngu famille ji ɗin wi, kono o famille ɗo no ɓe tambitii mo. On ɗon o faɗay. O faɗata. Kala ko faala o heɓay. O faɗata. Ayi, mi yii goɗɗo kadi e baabe mum ko suka. Naam. Si needi ndin moƴƴi, ko ɗum ɗon fof faala. No selli. Allah waɗi noon no ɓe ne'iri mo noon, no moƴƴi. Un jour, baabe makko jippi golle e samedire comme no hannde ni. Hiɓe ka suudu. Goɗɗo ari ɗon. Ɓe tawi kañum suka on ka damal. Ɓe ni baabe ma no ga? O inni o, jooni fade mi naata mi ndaara si ɓe ga. O naati, o tawi baabe makko no ton. O inni, "A, baabe woɓɓe dey ari, lanndike si hiɗon ga. Min ni ɓe fado non." Ɓe baabe makko inni, "Yaw lanndoɗaa ko hombo?" Ari o inni, "A, ko onon homɓe? Hara si mi ari ɓe yiide, mi waawa ɓe haalande." O yaha haali innde maɓɓe nden. O rutti, o haalani baabe makko, inni, "A, ko kaari." Ɓe inni, "A, yaw wi'a kaari mi alaa ga." O inni, "Baabe, mi waawataa ɗum ɗon." Ɓe inni, "Fii honɗum? Yaw wi'a mo ɗum." O inni, "Baabe, mi waawataa ɗum ɗon." Baaba makko immi jooɗi, faalaa mo bentaade. Après, ɓe inni, "Ko sabu honɗum wowlanɗaa ɗum?" O inni, "Baabe, on janniraali lan, on ne'iraali lan ndin needi. Yo mi anndu hiɗon ɗo, mi yalta mi inna ɓe on alaa ga." Ɗum ɗon haray woni fenaande. Haray wonaa ko moƴƴi mi janna. Ɗum ɗon mi waawataa ɗum ɗon. Ɓe ekkutude mo fenaande. Ko ɗum ɗon woni ko haɗuɗon mi, ko ɗum haɗi mi waawa wiide ɓe on alaa nder ga, te hiɗon nder ga. Ah, oui. Andi, a yii ɗum ɗon fof no holli. Mi waawataa ɗum ɗon. Hatta noon, si ɗon faalaa lan piyude, hiɗo waawi mi piyude, kono mi waawataa ɗum ɗon. Donc, si a ndaari no wano ɗum ɗon jooni, e comme no expliquirɗon noon jooni, wonɗo Espagne on, e wonɗo ka men ɗo on, mo faalaa ɓe fottu Maroc ɓe waɗa mariage on. E oo ɗoo suka no waddiri ɗoo ni e baaba e makko. Si en heɓiino, si tawi woni wano ɓee ɗoo ɓuriino ɗuuɗude e nder enen jamaanu woodungu jooni ngu, haray ko honɗum e woni ko yi'oyte yeeso e ko honɗum ɓiɓɓe men ɓe waawoyta ƴettoyde yeeso? Est-ce que wonaa ko laaɓi tun ɓe ƴettoyta? Vraiment, vraiment. Haray ko ko laaɓi rek. Ka senngo debbo e ka senngo gorko fof ko ko moƴƴi rek. Haray ko ko ɓeyteten. Naam, musiɓɓe ɓe wonɓe men ndaarde fewndo o saa'i ɗo, Jama TV. Nandirɗon noon fayda leer mo happana ɗen on yoni. E, mi anndaa, Monsieur Oumar Teli Bangoura, si no woodi ko ɓeyta noon, surtout enen o génération hannde, ɗo en waynondirde, parce que leer on yoni. Bon, haray ko mi ɓeyditanta jama on, Naam. ko en rutto. Naam. Ka cosaaneeji men, ka aadaaji. Naam. Eey, haray on tigi wedditaaki e mum. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi waawata en ɓeyditande. Ɗuuɗaa noon, kono kadi fanɗaa. Ko noon. Eey, ɓay on anndi ɓe nayi wo ñalaande ko woɗɗunde woodi, nde hewtata alaa. Voilà. Haray ko noon. No selli ken. Musiɓɓe ɓe no on nani ko ɓe ɓeytani en ɗo kon, invité ɓe men ɓen. Haray ko men tori on tun, toujours, ko yo on siiw, ƴetton ko wondi e nafa kon. Ko men yewti ɗo kon, ƴetton ko wondi e nafa kon, ko annduɗon ɗum ɗo nafay kon. Kala ko men falji ga, ɗum ɗon on haray, mi wonaa anniye amen. Ko men falju e mon, haray meɗen tori on yaafuye. Ko ɗum ɗon on haray wata on ƴettu. Ko wondi e nafa kon fof, meɗen tori on ƴetton ɗum ɗon. Haray no anndirɗon noon, e ko adii kon hannde ko anniversaire DJ Bouba, eɗen anndi ko kummaluujo, anndaaɗo kadi, wakkiliiɗo kadi, haray ko adii kon, en souhaitay ɓe bon anniversaire, parce que, comme no heɗitiiɓe ɓen woni ɓe souhaitirde noon, haray enen kadi en souhaiti ɓe bon anniversaire e nder o émission Needi e Jikkuuji men ɗo. Haray no anndirɗon noon, musiɓɓe yiɓɓe, e yiitiday kadi e samedi ma wi'en asewe aroowo, inchallah, enen e invité ɓe men goo kadi. Ɓe waaweten naɓudude émission haa leer mo happana ɗen on ka nannge wo. Si Allah on jaɓi, haray no anndirɗon noon ko Mamadou Aliou Camara, Aliou Camara no anndirɗon noon, kanko woni on animande o émission. Inchallah, yiitude en ɓurɓe en anndude kadi, ma ɓurɓe men anndude programme needi e jikkuuji men, fii ko waawata en nafude kon, yo waawu yaltude e nder muuɗum, nafitoren. Haray en e samedi aroowo. Meɗen tori on yo Allah yo weekend on feƴƴu e dow jam moƴƴere. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.